tedduɓe ndaroɓe Manda TV Sénégal, ko sifti noon ha joni ko ɗon taweɗen e nder leydi Gambie, Sare ne wiye Koundam waɗɗani passé. Ɗum noon ko conseil mo ganduɗa hoore ma ko Bandi Midji son groupe Avenir Fuladou. Ɗum noon eɗen dardi ɗo mo ganduɗa hoore ma ko MC Mbalo. MC Mbalo eɗen gandi ko invité hande ɗo e nder conseil mo ganduɗa hoore ma ko Avenir Fuladou. Ɗum noon haɗa wutte fonnode jullare yaaɗo joomum tawa gono wiide ni eɗen dardi MC Mbalo, ko adi eɗen kewa haala e lamdoto MC Mbalo, holno woni ɗo. Ɗum noon MC Mbalo, ko adi fof calminaɗa o Manda TV Sénégal. Yesay, mi salmini kala pullo, kala mbiyo mbimi yo e mbimami yo, ko musidɗo moon o miñirawo moon ɓiɗɗo woɓɓe ɓuura andirede MC Mbalo Djali jooma gandal, aɗon gandi fulɓe ɓe mbiyo dondotoɗo hulta dongal Djali yawo han ko gandal, ko mi wiite Djali jooma gandal MC Mbalo. Ɗum noon mi salmini kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni yo, ko min woni MC Mbalo, min salminta kapital pulagu ngal fof o wattu ɗo ino. Wonande ɓe anda MC Mbalo, beela aɗa wawi haalandimi ko hombo woni MC Mbalo, honto jeeya depuis hon tuma naade musique. MC Mbalo ko suka, because hay jiiɗo kam mandi komi suka, kono ko suka mbawɗo golle mum nde. MC Mbalo jeeyami ko photo to, puɗɗimi musique ko gila 2012, mi andi ko ɗum français wiyta, mi anda 2012 ye puɗɗimi musique. Puɗɗorimi ko dansal, dansal jimanomi dansal afro, on wattu cosan hewanu dole, ko ɗum waɗi mi nattano e cosan. Kono nini wattu ɗo MC Mbalo alhamdulillah waɗi fos album am Fuladou o, on di 4 June album o Allah waɗi neɗɗo natti e Fuladou e jo. Pourquoi invitani Manda TV? Yeah, because aɗa andi on wattu neɗɗo hewano dole hen kala anda dame Fuladou ɗe. MC Mbalo, holno jiruɗa hande gollal Manda TV Sénégal e nder leñol fulɓe? Wona mi wiyata Fuladou tan, par ce que eɗen gandi Manda TV ne waɗa golle joɗɗo e nder leydi Gambie, ne waɗa golle joɗɗo to Fouta, ne waɗa golle joɗɗo e nder Fuladou. Yeah, Manda TV golle mumen ɗe miɗo welti, because mi ɓooyi larde Manda TV gila mi meeɗa miijade ho mi yiyat Manda TV gila mi nattani Fuladou dal. Miɗo laara Manda TV han, Manda TV han ko golle koɓe mbatta Fuladou ɗo ko ɗi walla ko heewi, because aɗa wawi joɗade Europe, Amérique, walla kala to kala ɗo gonɗa ndara concert MC Mbalo, kala ɗo mbammi han hiro si Manda TV ɗon aɗa wawi larde concert am ta arani oɗum mbatta rek natta e YouTube rek ndara cosan fulɓe o. Ɗum noon Manda TV ko darani ko ɓamtude leñol ngol daranade cosan, ko ɗum noon mbimi miɗo weltaniɓe ɓeɗi mbaɗa golle. Bon, mi yii Bandi Midji kala concert makko mo organise mao invitement, mais yinno andude ko honno woni hakkunde ma e Bandi Midji? Alhamdulillah, Bandi Midji ko neɗɗo mo gandanta mawnintinaki jippinde hoore mum, neɗɗo moƴƴo. So ɗum noon kalan min kala neɗɗo mo gandanta mawnintinaki daraniɗo Fuladou o miɗo jokkodiri e ma, kala mbaɗɗo kam invite jaaliɓe Fuladou ɓe mi aran, mi ardata kaale ko jikke gardanmi. Si mi ari han noon yimɓeɓe fof ɗi gandi. Golle am ɗe mi waɗa ɗum en alaɓa pos. Mais holɗum mbiyata fantiji maɗi, par ce que mbiɗa andi nini ko fadi on kono heewi? Yesay, kono mbiɗa ni rek aɗa andi o wattuɗo ko fala men ko ɗi heewi, mi wota kontidde, because nini miɗen ponno heɓde concert ji kewɗi, ko Allah waɗi rek ko ndiyam ɗam ɗum waɗi ha miɗen darni concert ji ɗi. Ɗum noon mi wiya fantiji ɗi yo MC Mbalo ɗi gollana ɓe projet ji ɗi gandanta gardoji e doole, inchallah hitande hikkande ma ko laaɓi lay ikka laaɓi lay. Honɗum e honɗum préparanɗa e fansiji ɗi? Yesay, ɗo e jaari aɗo mi waɗa oɗo introduce oɗo ko DJ am, DJ Hero ko minen liggotani. DJ Hero kankala ko neɗɗo mawɗo daraniɗo e Fuladou e ko kalnami fansiji ɗi tan o wattuɗo MC Mbalo ɗi darani ɗi addanaɓe projet mo gandanta musique ji kasi e vidéo ji kasi gaɓɓi kasi gude kese hay sukundu hesuru mbiɗa. Allahu akbar, hikka ala ko yemmata Fuladou si jogori wadde hande nder Fuladou. Ɗum noon de DJ Nagaraga. Alhamdulillah, salam. Cool. Alhamdulillah. Yaay cool. May cool. Mais pourtant min mi foti wawde haalde anglais hankandi. How are you fine? Alhamdulillah, I'm fine. What is your name? DJ Hero, Taxi FM. DJ Hero. Taxi FM. Taxi FM. Yeah. DJ Hero, are ko jonne andi ma ndeke? No, DJ. Ani ko an waɗata animé groupe o quoi, groupe MC Mbalo, machallah. Bon, DJ, hande on gari ɗo e nder Koundam,
en meeda pour min en way tan kawri djulaj goddo kon min ko hande teskimi kawrugel men do e der pundam machallah vraiment min yi kadi golle ma de batta golle bade fayda en même temps ka DJ ka animateur ara wada animé ara wada golle jotto do e der leydi Gambia te en même temps kadi a woddano mo ganda ko MC Mbalo non ko adi fo calmina nda ko Manda TV Sénégal aduno kala ina ndarma parce que Manda TV Sénégal ko international à la frontière halani fulot tan halani der Sénégal tan halani der leydi kam ina yebe partout e der monde ha tenti Europe voilà dum non calmina nda ko Manda TV Sénégal assalamu alaikum a mi salmini Manda TV mi jari narobe Manda TV like na mi do weltani kala ligoto do e Manda TV metani a gido am mojjo du woni a hetto pa mama me ja gido djero a kombi am fans direct a woni artist be fladu woni woni yo woni kala artist kala ko gandanta ko bado kew ko mana he der do Gambia he Senegal wat fere jokondira e Manda TV Manda TV ko yimbe be gandiranta ko darani be lenyol min djero kratani lo lenyol kratani lo pulagu mido ma weltani te mido ma jara te mi salmini mamel mamel ja ko gido DJ yero no bete wona seda mi salmini ko Allah wadi dum mi salmini fans di fof kala ko ndata DJ yero ye mi salmini do kala ko ari do hande hirongo e mi salmini artist di no bete wona seda like mi weltima mi wowani hawre di program jido parce wona program yo program DJ yero imme gila banjul are haado ko jikke rek so Allah he ko dal kala ko Allah yimbe be e kondi e fansi di kadi e yimbe mojjube kadi artiste be jippimbe hore mabbe ye jaraba DJ yaw dum non MC Mbalo en gari haado kongol ma chakkitingol so tawi wonko jidda be di non ko mi landaki mo après mbaynorda bandirabe tongen do ha gongol inshallah rabbi ko golle Manda TV bubinim mi bernde do mi halande fanso taw ko be mo kawol freestyle because golle monde Beli mana golle Manda TV di wada golle di wada golle Manda TV di wada golle jodo da hero adolara hero furadu ne san way chosan o di weli lo Manda TV na timbi mi donde bubata o memmini kam Manda TV memmini kam bendillini kam Manda TV dillini kam Ondilini jamfanzi ondilini kam ondilini MC Mbalo ondilini kam bememini jamfanzi bendilini kam Manda TV yeah! No no bang bang yes, rang rang yeah, bang organi kadendo non merci beaucoup MC Mbalo wono do ko MC Mbalo MC Mbalo ko artiste mawdo tawte do en fuladu actuellement non ko do ngone e der kundam leydi Gambi Ladies and next last president Adama Baro Lady Jam e Kissal wadani passé dum ke den dar Manda TV Senegal on ji tawade abone aimé commenter ñu won partager ñu hadi di do es micro ko musi mo Ahmad Jahid Pamaru Kamera Ablaye CDB